weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to kay hayɗi to gurel oumar ly to Diala to Jafan Sori Kuma to Gijilo to Jafan Sori Kuma to Gijilon to Sadila kon takkusan Jula ha to galle Ceerno Ahmad Dabiya Ana to Dabiya Odeji kon takkusan Jula ha to galle Shirifaɓe to Ciloñe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie police halfinaɓe nden kay kisala nakshot ɓe kolliri tigui wonde ɓe jiiti ɓe pirti réseau mawɗo tawi ko wuyɓe dartotonoɓe wadde pirate compte banque uji yimɓe wondude compte banque uji yimɓe to leydi Sénégal teskama cuumu musgo waɗi ñalawma hanki o to wuuro witengo Bafé guura e matériel kewɗo tilfima en to leydi Mali ne teska tigui nguleki cattuki no fewi e nder yoga e région ngaji kewɗi ha to Bamako kala ɗum noon ene teska tigui nguleki ma yakay ɗo ha sappo e tati lewru avril gonɗen ɗum to leydi kedde Afrique ma jabbo musidɗo men Alassane Oumar Bothio kabaruji men jolam jaɓeri ma jaaha to leydi Israël to dowlaji teddude Amérique bisimilla mone kirki hotodirte joni joni piren pacciren kawis mawɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordi noro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen hutortoɓe gorelte mbi'i alhamdulillah yoga hen ko joguinoɓe ñabboji kawniɗi no fewi yoga e docteur en mabɓe kolliti hol o safara mon jiituɗon a neɗɗo tuƴiɗo joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru prostate yoga e ñabbuji goɗɗi kala hay janowo kala mum de so jokkodire gorelte ma yiito hoore muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordi noro ari ko wallude e safrude ha moni kala tina hoore mum a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa so tawi jiɗɗa ko hebde ko laaɓi ko fati e gorelte jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte ma janggan hoorema kala muma so tawi noon ko tonggode gorelte gonɗa koto Italie jokkodirta koye Ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 856 67 39 so tawi noon gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Mbour jokkodirta koye Saydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori jokkodirta koye Salif Diallo 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé mbatta ko 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gaïde 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ko safara tan woni e muɗuma
salade adi ɓuri firtude adi salade aadi ɓuri firtude aadi mande Mansa Keita wi ko firtata aadi mo aadodiri jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV mande Mansa Keita ko gorko pullo hen banggue maliganke hen banggue mande Mansa Keita ko joom gandal memotogal gandal jirotogal guite gandal jaadugal e nunɗal mande Mansa Keita gandal makko ɓuuri yadude koye ngaluji tawi ko cuuɗotoɗi e nder less leydi ko wayno kanŋe ko wayno jama ko wayno bauxite e dendagal ngaluji cuuɗotoɗi e nder less leydi kala dillowo e on fannu sa jokkodiri e mande Mansa Keita tampere ma gasi ha laaɓi mande Mansa Keita ko gandaɗo no feewi e nder dongre Afrique to kanŋe to bauxite to jama yilete ko wayno Angola ko wayno to leydi Mozambique leydi Zambie ko wayno RD Congo ko wayno leydi Côte d'Ivoire leydi Mauritanie leydi Mali ɗeɗo leyɗele kala hen de to mbiɗa mande Mansa Keita ma wiyewo hayatto ayi gando ayi nonɗuɗo ayi neɗɗo kawniɗo sanne mande Mansa Keita yidde tengtinde nunɗal makko so tawi on jokkodiri on namdata komo hoore kuɗol on namdata komo avance o gollante golle ma ha ɓerde ma ɓuuɓa ha keeɓa ko jinnoɗa ko sa heeɓi gadda ko kalɗum ɗon mande Mansa Keita sali tan ko jamfa mande Mansa Keita ko gorko pullo hen banggue maliganki hen banggue tawateɗo ɗo saaha joni to Ségou e nder leydi Mali sa yiiɗi hebde ko ɓuuri ɗo labde a yiiɗi jokkodirde makko numéro makko téléphone kadi ko numéro makko WhatsApp mbatta ko 00 223 ko indicatif leydi Mali mbaɗa 76 68 45 99 mande Mansa Keita ko labɗo reedu mande Mansa Keita ko newiɗo sanne ko malaɗo woni mbadden dallo faade makko ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko gando bindi ko laaɓaɗo leɗɗe ko jaadindo ɓalawal e danawal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ko jangguɗo baɗɗo wittoji tawɗo kadi gandal e galle bamum gorko mo melga wuro jinneji ene safar rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista wonduɓe fibrom ɗo ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrana ɓen ko ɓe wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuutoje ɓalli musuji keeceje musoje ɓalli ɓuutoji kala gorko mo melga wuro jinneji ne yawrana ɓen wonduɓe prostate weddaɓe korte wonduɓe dabaruji gorko mo melga wuro jinneji ne safra dendagal rafiji gorago no didorno omo jogui leɗɗe wiyete ko meeɗi moosa gorko mo melga wuro jinneji ko labɗo reedu ko malaɗo woni newiɗo sanne omo jogui base uji makko e nder diwanuji he kala to Dakar base makko ne tawe toon en tawe ɗon miñi ko ɗuɓe ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie to Dagana Mauritanie kala jokkodirta koye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum téléphone mbatta ko 77 537 79 28 gorko mo melga wuro jinneji ceerno Amadou Tidiane Diallo mo andi dendagal kiliɗeɓe makko e oɗo saaha mo kalten omo tawe to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie sa yiiɗi hebdemo numéro makko leydi Mauritanie to banggue appel mbatta ko 46 94 21 91 gorko mo melga wuro jinneji numéro makko leydi France ne yaha to banggue WhatsApp mbatta ko 00 336 04 04 66 27 gorko mo melga wuro jinneji ko labɗo reedu ko malaɗo woni mbadden tanɗo faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie
Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e hoore biira 12 lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi habruji mon e ɗemgal pular e sawte ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko meñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbirɗen gardini kabruji men koto leydi Mauritanie puddoɗen to leydi Mauritanie Amadou Tidiane Thiam kañum woni ministre des mines de l'industrie mo leydi Mauritanie o felliti tigui o ƴetti feere kay tafde commission tawi ko commission conjointe on commission noon tawi ko commission tawi on commission noon golle mum ko wadde ko wiyete recensement woni winditade e rende nokkuji taw ko nokku biyeteɗo tamaya noon ko nokku to kanŋe acité e nder commission he noon en tawi hen yimɓe tawi ko yimɓe gouvernement o wondude e dadiɓe taw ko dadiɓe ndeɗon falde wondude kay e wona représentant ji ɓeena asoɓe kanŋeji mujibu commission noon ko yidde mujibu commission e yidde mujibu commission e yidde ministre o kay ko ɓeydude ko fati tigui ko ɓeydude juɓɓudi kay e ɓeydude ko wiyete transparence e nder oɗon diwana commission noon ko représentant ji secteur des mines et de l'industrie wondude autorité ji administrative locale wondude ɓen wiyeteɓe les forces de sécurité et représentant ji asoɓe kanŋe ko ɓen goni e nder oɗon commission so tawi noon ko secteur mino wonaniɓe toon noon ko wonaniɓe e nder commission noon ko direction générale des mines wondude en chargé de mission to ministère des mines et de l'industrie e yimɓe agence tawi ko catala bitegal Madena aljuma hanki 11 lewru avril représentant taw ko ɓen asoɓe kanŋe kañumen ne gaddi liste mumen tawi ko doggol yimɓe nayo wonanoɓe kay représentant ji mabɓe e nder oɗon commission tafaɗo o noon ɓe mbeɗi tigui wonande ɗum représentant ji men e nder oɗon commission tafaɗo ɓe mbeɗi kamɓe noon ɓe mbeɗi ministre o des mines et de l'industrie ɓe mbeɗi ɗum liste tawi ko ɓe ɓatake bindaɗo noon e nder hen ene tawi hen doggol ɓen nayo tawi ko suɓaɓe kay yo won représentant ji mabɓe so tawi ala ko faali noon ko aseta hande 12 lewru avril ko mission foti tigui ƴettade site de corridor mo tamaya ɓe puddoto golle mabɓe noon hano hannitini ha joni ko leydi Mauritanie keɗen police halfinaɓe ndenka e kisal leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde ɓe jiiti ɓe pirti réseau mawɗo no fewi dattoronoɗo kay ko fate tigui nadde e compte uji banquiruji yimɓe ɓe ciiɓo haalisaji tawateɗi e nder ɗiɗon compte uji banquiruji noon wonduɓe ɓe mbaɗa ɗumen ko wiyete piratage des comptes bancaire ɓe mbomi yimɓe hewɓe noon fodde 40 neɗɗo taw puɗɗinoma kay portude plainte wonde compte uji mumen natama hewɓe kay kollirino haalisaji men kewɗi ñamama hen police o noon heeɓi tigui ɓenniniɓe tigui yesso parquet mo Nouakchott Ouest police o holliri wonde enquête o fuɗɗima kay ko guila enquête o fuɗɗi kay ɓe kolliri wonde enquête o fuɗɗi kay ko guila e nder lewru korka guila nden noon koye hen tigui ɓe gonno tigui koye koyguel ɓe ndewirno e ɓen haaɓe mbawi kay fawde e mumen juuɗe yidde andinde kay yidde andude e peeje mabɓe kay noɓe mbaɗiranno haaɓe mbawa wadde piraté compte uji yimɓe ɗum pop ɓe gandi ɗum e oɗo saaha joni e andude kadi hol peeje no mbaɗata haaɓe mbaɗa transfert ko haalisaji ɗi e nder compte uji goɗɗi police o holliri tigui wonde foof wawi hebde humpito mum police o holliri noon teeɓima e hewɓe teeɓi mabɓe tetti kadi hewɓe haalisaji men gujjono mbawi tigui tottitede haalisaji men hano hannirta ni ɗiɗo lebbi kala leydi Mauritanie ɗiɗo lebbi kala noon leydi Mauritanie ene wiya tigui kono yimɓe hewɓe noon ɗiɗo saaha kala ne mbiya wonde compte uji mumen e kala saaha ene meme hay porte monnaie mumen tawi ko électronique woni ko ene banque ɗi e masque wiya compte uji kewɗi yimɓe hewɓe ne kollir tigui e kala saaha haalisaji ɗi corte hen tawi tigui ko wasde joganade ɗum humpito tigui ha yoga yimɓe kay mbawa nadde e compte ma mbaɗa piraté ha mbawa siɓade hen koppereje ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen union nationale des étudiants mo leydi Mauritanie ɓe juɓɓinino ɓe gullitima wonde kay police sariɓe sakiɓe e dow ndolo laggu e saaha kay ɓe juɓɓino aljuma hanki o diño mabɓe woni sitting mabɓe yesso ministère de l'enseignement supérieur et de recherche scientifique union nationale des étudiants
union nationale des étudiants ɓayyini kabaro noon e hellumuma Facebook ɓe kolliri kadi nate e ɓosoje woni vidéo ji ɓe kolliri ɗina vidéo ji noon policier ji ɗi kay ene kutoro ndolago gam sardeɓe sakdeɓe union nationale des étudiants noon e namdino tan ko hujjaji muɗum e haqqeji mabɓe ko wayno kay yoɓe mbaɗene ko wiyete bibliothèque universitaire ɓe mbawa kadi ndeɓe kadi ɓe mbawata tigui kadi ndeɓe yimɓe nde mbawa tigui yurnitede kadi ko fati sumgoji yamirede ko fati sumgoji représentant ji mabɓe e baylugol ko fati e mbadi kay no suɓorten ɓen heɓoɓe boursiji wondude kadi e ɓen heɓoɓe ko wiyete aide social ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen mbima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen to leydi Sénégal jiyan ha to pudorɗen koto Madina Gounass jabboɗen musidɗo men sehdi men Amassamba Lo gam yidde ruttude duwawuji kay faade dendagal bandiraɓe donnoɓema kay e saaha jaltugol aduna miñi ko biyetenoɗo Moussa Samba Lo Amassamba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullah. Ceernam Haali Abouba mi salminima kadi mi juurimama no feewi mi salmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓe fulɓe andu diine ma Haali Abouba mi salminima kadi mi juurimama no feewi kadi dutto dendagal julɓe dendagal bandiraɓe kala dendagal weltaɓe ɓe fulɓe kala eɗen duttaɓe duwaw sagade miñi men en ruttino no wiye Moussa Samba Lo ruttino ñande altine nde wirna talata nde ɗum kabrodirmami kalanmami kala ɗum habruji ɗi bandiraɓe hewɓe machallah ko nden kiɗi ɗum ko nden kadi jokkodiren ndu woni en guila weltaɓe ɓe fulɓe ha bandiraɓe heɗotoɓe ko foof koddiri hen nani kabaro duwoni duwodira meɗen noɗen jetta julɓe kadi duwaw e jetta bandiraɓe kadi duwaw Haali Abouba jetti bandiraɓe kala kadi Haali Abouba kanko miñam duttiɗo Moussa Samba Lo guila ñande Allah waɗi ñande altine rutti kanko kono ñande dimanche nde noon taw Allah waɗi ko nde jomtuno ko ɓesni o habri wonnoɓe ɗon ɓe guila ɗo hôpital ɗo wonde ko min Amadou Samba Lo indirta ɓinguel ngel Allah waɗi noon ko artaje e galle o ñande altine wurtito nde altine subaka muɗum nde ari galle nde yumma ko namde momo kanko mo ganduɗa ko miñam mo duttiɗo o wi innirami ko Amadou Samba Lo ni woni kikiri muɗum o rutti e joomi ko wadde noon innire so Allah jaaɓi ene kanko miñamo on ɓoppuno ɓinguel ngel innaka raw noon ko dimanche janggo jogori innede so Allah jaaɓi innirta ko Amadou Samba Lo ɗum kadi ko teddagal julɓe kala teddagal bandiraɓe kala teddagal weltaɓe fulɓe kala bandiraɓe kadi e ñaaga hen duwaw inchallahu mawla en dutti teddagal julɓe kala duwaw ɓe jarama yo Allah windu baraji yo ɓooy ɓe jahani ɓe jahanaka roññaman sakoyoɓe ɓe jokki endam yo Allah jokki balɗe e jetti bandiraɓe juurum bandiraɓe kadi jafo kadi Haali Abouba heɓatino vokoluji ha joni eɗen ɗo en keɓani ndirde saka jabtano ɗi keewi heɓe ko noddi hen kadi ɓe keeɓi hen ɓe keɓani fode anniyemaɓe timmi adduneɓe mi jettima jinnaɓeɓe galla foof en duwanoɓe en rutto kadi duwaw noon ko musidɗo moon Amadou Samba Lo ɗo e Madina Gounass Allah jarama on jarama. Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi tokaram ma woni en mbiye kadi nde Allah junnata balɗe moƴƴina battane o ɓuurat jinnaɗo makko o kay juutde balɗe Allah waɗamo julɗo kulɗo Allah te o jokkowo endam allahuma amina habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni aljuma hanki o sanga 16h30 ko cumu kulɓinigo tina tigui to wuuro wiyetengo Bafé noon ko wuuro tawetengo e nder commune Mogassana e nder commune Mogassana hollama noon kay ko hollirama noon koɗande kewɗe kay wondude guura kewka woni tigui ko tilfi hen hollirama tigui cumu ngu noon ummori tigui koye nder defirde wotiri woni cuisine goto e saaha kay gonnoɗo e sagginde ko toon cumu ngu ummi ha koɗande kewɗe kay mbawi sumde hen koninkoɓe fabuno walla koninkoɓe ɓe Eaux et Forêts mbawi tigui taw ko tawateɓe to nokku biteɗo Rache de Doli gari tigui gam addude ballal men fabade kay cumu ngu kono noon ɓe gari tigui koɓe gardi e doole mabɓe tawi ko doole tokose saabu ɓe jogui ko citerne oɗon nawata tan ko hakkude 100 ha 300 litre so heewi kadi e kala saaha maɓe mbaɗa ya garta hakkude Bafé e Doli ƴogoyde ndiyam kay tawi ko hebbinede citerne nga ina jeeya tigui e ko ɓeydi kadi sattidde ñippugol cumu ngu teskede kay pangol forage uji ɗiɗi tawteɗi e nder oɗon diwan forage goto
pando ne wiya forage Gassane centre wondude e forana face tume ɗiɗo kala ko pandi yimɓe wuro ngo noon erima kay jaya yimɓe wuro ngo jeeyaɓe ɓe erima ballal kay ko ɓuuri yawde e accade nde ɓe pabate saabu guura mabɓe kewko kay e comci mabɓe cuuɗari mabɓe kala e koɓe jogino e awdele mabɓe fof ko hen tilfi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Ngagne Mbaye ko suka Sénégal najo baraɗo tigui tawi ko suka Sénégal najo baɗannoɗo juulo Balabel woni commerçant ambulant to wuro wiyetego Sao Paulo ene tawe ndera leydi Brésil ko kanko de woni baraɗo toon tawi kadi ko police yooɓi fittandu makko ɓe mbardimo noon ko kural tigui o fella e baggol reedo koye saaha noon police mo Sao Paulo yinno tigui nangude walla hadde juula Balabel goɗɗo woni tigui commerçant ambulant yidde hadde ɗum yeyde kay hettude bagage mum kanko gagnama noon ko nden tigui o ari gam yidde fabade on hadde police ji ɗi nangude on e wallude on kadi no rendiniri bagage uji mum ko ɗon tigui policier goto sorti pistolet mum harti fiyande fellimo tigui e baggol reedu koye saaha ka o ƴetta nawede tigui to cuuɗi cafride woni to hôpital ko hen o hawri e ladiala police pelluɗomo noon andama waɗama identifié e oɗo saaha joni ene wayno ko jowaɗo kay ha enquête o gasa wargo noon biyeteɗo Ngagne Mbaye ina siftini en kadi wargo biyetenoɗo Talla Mbaye barano toon to Brésil tawi kadi onne ko police yoɓino fittade mum kene wona joni duuɓi ɗiɗi ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keddoɗen guila kay Macky Sall gonnoɗo hooreji guendi Sénégal guila o suuɓa o waɗa tigui e nder commission tawi ko conseil d' administration fondation mo Ibrahima tawi o waɗa toon ko conseil d' administration fondation noon guila nden yimɓe hewɓe no fewi kolliri hen mette mumen no fewi holliri tigui wonde kay Macky Sall fotani jeeyede oɗo fondation tawi ko fondation mo Ibrahima fadde 56 mo neɗɗo noon tawi ko intellectuel woni joom hakkillaji jaaƴi guila kay ko fate professeur uji ha e étudiant ji ha e wittiyankoɓe walla chercheur e jandiyankoɓe heptinaɓe mbaɗi foof fedde mbaɗi sifande mumen e deftere holliri kay wonde kay jaadani ko Macky Sall suuɓa kay waɗa e oɗon fondation ɓe kolliri fondation mo Ibrahima golle mum kay e darde mum ko promouvoir une gouvernance exemplaire et un leadership responsable e nder Afrique ɗum noon wadde oɗon fondation ɓe kolliri on fondation fotandi kay muɓɓude guite e golle bonɗe ɗe Macky Sall wanno e saaha laamu mum e wideɓe kay guila e wargoji baɗaɗi e nder leydi he ha e nangɗe baɗaɗi hen kala e ko fati kadi haalisaji kewɗi biyeteɗi détournama e saaha laamu makko e ko witte tigui wonde compte uji cuuɗama tawi ko ñamaleji e compte uji piratama e nder laamu Macky Sall ɓe kolliri noon kamɓe oɗo Macky Sall fotani jeeyede hen ɓe kolliri kadi mo Ibrahima ɓe kolliri wonde mo Ibrahima ƴetti ɗum Macky Sall kay nanna ɗum e nder fondation ɗum noon ko bonnude fulla e bonnude fayida e bonnude tigui jimme oɗon fondation biyeteɗo mo Ibrahima ko noon kadi hono biyeteɗo Aminata Touré ɓurɗo lelnude Mimi Touré meeɗino wonde e hoore jagorɗe e saaha laamu Macky Sall kanko hoore makko holliri mette makko no fewi kay e kala saaha guila nomination waɗi fayde oɗo saaha joni mo waɗa kalande makko e kala saaha hollirde mette makko kay e hollirde kay wonde Macky Sall mo juuɗe mum moddi e ɗiɗo wargoji kay fotani jeeyede e ndeɗo toy oɗo fondation biyeteɗo mo Ibrahima ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen golle ko fati pewnirgol e ngardisidgol stade Léopold Sédar Senghor mo Dakar puɗɗinoɗo kay kene wona joni duuɓi golle ɗe kiɓɓi ha laaɓi ene wayno gasi ha laaɓi kay e nder nduɗo lewru avril ndu gonɗen stade o noon wonti kesso puula jaaduɗen e jamanu e oɗo saaha joni hollirama noon bildi ndi oɗo saaha joni o waɗama tigui ko wiyete bildi stade couvert tawa haysa woni nder toon tigui ko bildi jimema taw ko bildi kesipul woni ko watta hen ɓe kolliri kadi wonde stade o kadi heeɓi guilay siége uji ha e siége uji waɗama kadi pelouse e oɗo saaha joni stade o notitima tigui ko wiyete norme international ko aljuma hanki o noon wonno cérémonie tottidagol coktirɗe woni tigui clé golle stade o tawi kadi golle ɗe
ko république populaire de Chine ko laamu leydi Chine kañum woni ko halfinno ɗeɗon golle ene wayno golle ɗe kala kiɓi ha laaɓi ko biteɗo Khady Diène Gaye noon kañum woni ministre de la jeunesse des sports et de culture mo leydi Sénégal ko kañum ardi oɗon cérémonie aljuma hanki o ha joni ko leydi Sénégal keɗo en ñande alkamisa ɓennuɗo gendarmerie ɓe section de recherche Dakar ɓe jiiti ɓe pirti ha sorirade réseau molanteɗon Allah taw ko dartonoɓe wadde trafic international de drogue trafic o noon ɓe mbaɗatno ɗum ko hakkude leydi Sénégal leydi Guinée Bissau e leydi Mali sagataɓe nayo noon puɗɗima teɓede hen piɗɗima teɓede hen tawi ko rewrunoɓe koyguel oɗo saha kala ɓe naggama ɓe tawrama kadi ɓe jogui 92 brique tawi ko tout feere drogue ene peesa ha 18 kilogramme drogue wondude autoji 10 e haalisa ɗoret woni haalis liquide on haalis noon moɓe tawra ko 2 francs CFA ha joni habruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali panena halfinaɓe kay ko fate ɓeto weeyo ɓe leydi Sénégal ɓe leydi Mali woni météo Mali holliri tigui wonde e nder nde ɗo yontere ɗiɗiɓere kay lewru avril woni tigui tugui kay yontere ɗiɗiɓere nde ha ñalawma janggo 13 lewru avril ko nguleki cattuki tina kay teska e nder yoga e région ngaji tawteɗi e nder leydi he kala ɓe kolori hay Bamako kay hay Bamako kay eko taari ɗum kala tigui daɗani e kiiɗon nguleki météo hollori tigui wonde température uji ɗi ne jaaha 4 ha 47 degré ko wayno kay to wuro biten ko diwan Khaye ko wayno Kita ko wayno Nioro to Sahel ko wayno Nara ko wayno Kulinkoro Mopti ko wayno Gao Tumbuktu Kidal ɗiɗo nokkuji kala ɓe koliri gila 13 ha 13 lewru avril gonɗen ɗum ko nguleki cattuki muski tawate toon e Bamako kadi daɗani hen ene yamira noon e oɗo saaha kay ni yimɓeɓe ɓuura teddinde ndiyam kay e kala saaha jara ndiyam jaram toppito tigui jaram toppito kadi nayeɓe wondude sukaɓe kala saaha totte ndiyam ɓe kala jaahowo kadi wawa yoɓade ndiyam hano hannirtini habaruji men ɗemgal Pulaar keddo e Afrique jabboden roɓino ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Dogo Alassane Oumar Mbodj a salminama a juurama. En calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi kono Mali to nde ene wayno no jaydi yanke Alhuseyni Togo nangaɗo toon guila 9 lewru ndu gonɗen ɗu taw kadi wonde o dañi to caɗele koye e jagorgal ko fate hono ñawoji caggal kay ndewa kay haali wonɗi konguɗi e mum ɗum noon e oɗo saaha o woni kay koye e dumburɗu toon to Côte d'Ivoire to ndeyi kono jangguinoɓe toon hofnoɓe koye juuɗe mumen ngam wiide ko ibani wonɗi no hujjaji ponno kebde kamɓe de ɓe mbi wonde e oɗo saaha ɓe dartini kofgol juuɗe mabɓe caggal kay diɓe puɗɗi kay hebde wona e hunde e gueɗe ɗeɓe dartanno toon to Gabon ene wayde Gabon Ghali Abouba a artino hen hanki a wiino kay wonde kay gila kay ɓe keeɓi kay taw kadi ko jeytare leydi mabɓe ene wayno ko famille Oumar Bongo kay ene wayno ko kañum tan wonno e laamu ngu kañum tan e ɓiɓɓe mum woni hono kay galle mabɓe e on saaha guila 3 noon lewru avril 2023 on biyeteɗo kay taw kadi ko Brice Oligui Nguema ko kanko de folli oɗon o arti kadi wonde kay taw ko lamɗo de transition e oɗo ñalawma hande mo goɗɗen 12 lewru avril 2025 ɗum noon woni cuɓogol gardagol on mawɗo leydi ndi ko ɗum de woni koɓe gaborno guila e ɗeɗo balɗe kala hande noon ñalawma o ko woni woote ɗum noon woni suɓade gardotoɗo oɗo leydi ndi mo Allah kay totti foof on wawa kadi ardade hono leydi hono Gabon wona lawol hono gadanol ɗum no waɗi noon kamɓe jeetoɗo ɓe noon ene jeeya e mabɓe taw kadi ko suka taw ko debbajo goto e heddiɓe jeeɗuɗo heddiɓe kanko noon pullunoɗo o biyeteɗo kay taw kadi ko Brice Oligui Nguema ene jeeya e ɓeɗon kay yiɓɓe ardade hono leydi ndi ɗum noon ko oɗo ñalawma hande ɗum noon alatare 12 lewru
avril ujunaji ɗiɗi e nogas e joyi RDC Congo ene wayno de toon ko wulango ene wayno mbiyata ni wulango jamma ɗaccitake gonga ko UNICEF wulli toon gon wulango wi wonde ɓen sukaɓe rewɓe yo paame e gueɗe kay kabtoride batta toon to funnage leydi ndi ene wayno de oɗo saaha ɗon ɓe mbi wonde ko sukaɓe ɓe ene dey no kañƴin no jeñirteni ene ɓurti doole no fewi ɗum noon addi noon wiide wonde to banggue funnage hono leydi ndi ɗum noon gila kay taw kay ko caɗele ɗe ngari toon e ɓen sukaɓe fof sa limi kay feccere waktu ene wayno jiiya tawi taw ko hen suka ene waɗa gueɗe kawtuɗe no fewi ko ɗum nde woni toon e juɓɓudi mabɓe mo UNICEF wullitima windande kala nde faboto ndiɗo leydi so wona ɗum tawi ɓe payi koɗo fewani Haali Abouba ko ɗum ɗo tonguɗen e dongre Afrique e ñalawma hannde o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gonɗo ko Sandougou ngam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko anuddi kabaruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Abdourahmani Dia to PK8 Nouakchott ha to galle makko Darila Barka ko on takkusan juula ha to galle ceerno Yaya Ba to Richard Toll e ko taari ɗum kala kabaruji men joolam jaɓiri koto leydi Israël paaɗin armée leydi Israël mbaɗi erango faade population Palestine naɓe taw ko tawateɓe to wuuro witeego Khan Younes aseta hande o sabbo e ɗiɗi lewru avril nde ɓe eggata ɓe ummo kay wuuro ngo ko ɓuuri yawde e yaccade ɗum noon ko caggal kay nde rokketaji beddono tawi ɗino rokketaji noon ummiri tigui koye diwa rokketaji kewɗi tawi kadi ummiri ko toon to Khan Younes laamu arme Israël noon holliri tigui koko waɗata offensif musɗo no fewi woni tigui ko waɗata toon guerre musɗo no fewi ɗum noon dendagal jamureɓe tawateɓe toon nde eggata ko ɓuuri yawde e yaccade koto dowlaci tentuɗi Amérique udditen kabaruji men oɗo saaha kala ko guerre tawi ko guerre ko wiyete guerre commercial tan musɗo woni hakkude dowlaci tentuɗi Amérique hañum e leydi Chine Donald Trump noon e kala saaha mo yatiri caggal o holliri noon joni e sanction ngaji ɗi wanno kay wonde kala produit ummotoɗo to leydi Chine ene ɓeyde taxe uji mum ha temedere capanɗe nayyi e joyyi e nder temedere kala woni 145% o holliri noon ɗiɗon taxe uji kanko Donald Trump o holliri ñalawma hande o wonde ɗin taxe uji kay ɗin ko ɓeyte hen ko ɗum ɗon noon ko tigui Allah dandi hen ko wiyete tablette uji wonde ordinateur uji wondude e téléphone aji smartphone kala dendagal téléphone ngaji ɗi hinde smartphone wondude e ordinateur uji ɗiɗon taxe uji mbawata toɗɗaki ɗum noon ko marchandise uji keddi ɗi tan musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceero ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji men e ɗemgal Pulaar e sowto he ko musidɗo moon silmona Haali Abouba ko karallagal ha mbawon yiide min to banggue nata ɓosoje ko Saydou Abouba so tawi ko roɓiɗo kedde Afrique ko Alassane Oumar Mbodji kerki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.